Bowal ganni rendo pinale nesu on calminama on juurama on bismama e nder nde do tongode hesere tongode men hande ari halde kadi ko nguurdam goto be indi men heddi e dartol te heddote dartol ha abad wadi non ko hodere e kamu alma magal almami gadana fuuta golludo ko be golli ko be gollaki ko kanko woni almami gadano e nder fuuta pawiide e sardi ciifonodo to hoore fonde e hitande ujunere temedde jeedide capande jeegom e jeetati to galle Alpha Omar Seydi Yero Bousso ko kanko woni almami gaddoyaado sali sabu yinnode andude wonde fawde laamu e laawol Allah wona huunde wemde ɓuri tengtude so tawi dontuɗa ko rendo fawinongo e belanteje ma ko goote almami wonde dariɗo haɓoya e safalɓe ngam ittude kala ko faati e caɗele maccogagu haɓiya kajor ngam jalnude diine l'islam kono kadi haaɓe tubakoɓe haare labtude hakkamɓe tubakoɓe woni koɓe jette makko gorko mo garɗen undirogere mum ñalawma hande o wiite ko almami Abdul Qaadiri Kane woni daɗede hande ko daɗede o yonto dandi mo seydi to banggue bammakko eɗen mbawi wiide almami Abdul Hammadi Alhaji Lamin Mat Ali Hamme Juɗɗo Kane Alhaji Abdul Qaadiri Kane ko donɗo gandal to banggue ceernagal to bammakko e to tani ko fof kono kadi ko tawɗo lefol laamu to banggue bammakko to dewol e to gorol fof Alhaji Lamin Mat Ali Hamme Juɗɗo ina jeeya e ɓen e yonto mum janoɗo hijjore tenden weeɓani sabu gonɗen koye mutal 17e siècle eɗen daranade 18e siècle bammakko kadi e hoore mum Hammadi Lamin Mat kañum e hoore mum firama Alpha so en duttima e taniko Alhaji Lamin Mat kañum e hoore mum ko kañum ummi to banggue rewoto ngam arde nokku biteɗo koɓɓilla e nder Boseya tarik ina holli en wonde ko biteɗo mallal o bayi arɗo jawɓe jaɓɓimo ɗon bismimo ɗon Alhaji Lamin Mat kadi hollirama wonde yeehi e nokkuji kewɗi to nder leydi Mauritanie ina jeeya hen nokku biteɗo Melga ko toon ɓi ko Alpha Hammadi hono bamum almami Abdul Qaadiri Kane ƴetti cuddiɗo ina wiya Aminata Nalla Mooti caggal nde Alhaji Lamin hawre ladial Alpha Hammadi woni bamum almami Abdul Qaadiri Kane ngam salade caɗele nguurdam ɓeɓe guurduno e deniyankoɓe ngam kadi jogdade caɗele e safalɓe wonnoɓe ɗon e on ɗon saaha o eggi o yeehi to wiyete Jama woni koto wiyete Pafa Warma woni koye Sine Saloum omo yaadi toon noon e fulɓe ɓe hinde mumen woni Humaynaɓe ko ɗon e Jama e nder Pafa Warma ko ɗon Abdul Qaadiri Kane yi aduna hedde hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas e jeegom albarka nafoore andi yiɗi fof yiɗi nafi ɓuuri ko ɗon kadi e jemma kanko almami Abdul Qaadiri Kane o adi wadde jangde makko less jangguinimo ko bam makko guila omo yaara e duuɓi jeeɗiɗi wiyamo wonde ko belɗo hakkille o wonno sanne o natiri ko duuɓi jeeɗiɗi o huñi ɓurana koye duuɓi makko 12 e on saaha gonɗen koye hedde hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capantate jeetati caggal jangde makko noon lesre o jeeyama e haralde yiyande janggoyde to Pire
e nder ɓen sappo e ɗiɗo keele teskade janngoynoɓe pir ha keɓri toon ko fate filñitare ngam addude mbaylade e Fuuta Tooro kanko Abdoul Hammadi Lamine Mata Ali Hamme Julde Kane o heeɗani hen seeɗa kono hade nden kadi ciftinen kanko Abdul Qadir Kane o yontida to banggue jamanu koye Cheikh Ahmedou Tidiane Sharif radiyallahu anhu darnuɗo lawol Tijaniya omo yontida e Ousmane Fodio Dem boɓe mbiyata Ousmane Dan Fodio omo yontida to banggue Guinée to e almami sori mawɗo mo Fouta Dialo kono kadi to Gata Kadior omo yontida e biteɗo Damel Amari Ngone Ndela omo yontida e almami Sega mo Ɓundu ndeɓe ummiti to Pire Sagnacourt to ɓe janggoyno fimde mabɓe wonno ko waylude gonka Fouta to banggue fannu laamu darade darna révolution taw kala laamu jaggagu janggo fawate koye lawol Allah ngol e nder ɓen sappo e ɗiɗo worɓe ɓe wonduno toon ndeɓe garti kadi e nder stratégie mabɓe ko moni foof yo hoto nokku mum moni foof yo hoto nokku mum jooɗo toon huɓɓo toon duɗal kono kadi wone hirjinde e findinde e mbaadi kesiri nde ɓe gaddi ɗi ɓen sernaɓe ɓeɓe tawno toon beela filñitare nde ina wawa latade wawa wen almami Abdoul Qadir Kane Abdoul Hammadi Lamine Mak kañum jooɗoyi koto Ɓundu wiyama wonde o adi jooɗade ko nokku ina wiye Jam Weli won wiɓe o waɗi ɗon duuɓi 5 woɗɓe mbi duuɓi 7 ko adi nde wummo ɗon omo jottoyo to appe ko toon o jooɗi e nder hirjino kono kadi ko toon o jooɗi omo sara dini l'islam o kanko Abdoul Qadir Kane noon ko kanko woni almami gadano sen kulani ni mbiyen almami pawiɗo e sariyaji ɗo ɓe nandirno to hoore fonde to ko kanko tan waɗi ko kanko kadi so en kulani mbiyen woni ɗoftiɗo ɗen ɗon kuuliɗo ɓe nanodirno e kala ko ɗum namdino to banggue jamaragal e gandal tawde tan ene fawi e lawol Allah ngol omo heddo hen omo yaada hen hay cuɓugol makko ni gam waddema almami wonani huude weeɓde en ngun gomo cuɓanogu gam ƴewde janggo hol jogorɗo wonde almami tawa ina notiti e sariyaji ɗo ɓe kaali ɗi ina jeeya hen Alpha Amar Seydi Yoro Bousso mo hoore fonde kono kadi ina tawe hen mbiteɗo Siré Amma An mo Mbijilo ngam ƴewde sifaji e nanodiri ɗeɓe kalno to hoore fonde to hol bawɗo rondade ɗum ko caggal nde Cheikh Souleymane Racine Ball heddi e fori e 1775 e nder ɓen jofonoɓe Abdoul Qadir Kane ko hen jeeya Abdoul Karim Diawando ko hen jeeya ina gasa kadi tawa wonɓe ko hen jeeya Abdoul Karim Diawando ma en garto e gurdam makko so weeli Allah kanko ni omo jeeya kadi e tengtinɓe wonde yo Abdoul Qadir Kane laato almami gadano e nder Fouta saabu commission o arina ha yettima Abdoul Qadir Kane noon waddnode ɗum almami Fouta gadano weeɓani saabu o salimo hakke bawɗe makko o salimo ni ha nde omo nodde ñawore omo ñaawe tawa kadi janggo e jaam ni wargo ina wawi tawde mo hen so salima ardade nguɗol laamu julɓe taw kadi teskede wonde ko kanko tan foti ɗum waw datta ala ndala ala ko heddi hankadi so wona tan omo jebbilo o wi kanko noon so felliti ardade Fouta o fawata ɗum koye lawol diini woni wonata ko état démocratique nam ko ɗum ɓe nanodirno e pottitte baɗɗe kewɗe ina jeeya hen pottital nga hoore fonde ɓurgal mawnude 1768 nde ɓen ɗon jaɓanimo e on saaha o felliti waɗede almami e nder almamagal makko kadi hewɓe kaali to fiila miijoji ɗi kadi ceerti kono mbiyen o fiila tan ko appe toon to wonno hayso tawi caggal mum o arti o jooɗiɗo Ciloñ o waɗi ɗon duuɓi nogas caggal mum o fayi ɗon e koɓɓe o fuɗɗi almamagal makko ko 1776 o gasnoyi ko tuma nde nde waɗana malde o wara ñande 4 lewru avril 1806 woɗɓe mbi 1807 ɗiɗo duuɓi capantati fof omo ƴeewa omo darto tubakoɓe omo darto safalɓe
kono kadi mo jokki e haɓade ko fate candalagal e ndolama o jiyama kadi kanko Abdul Qadir Kane gadduɗo réforme woni waylo e nder Fouta ɓuri tengtude to banggue réforme fonciére woni fannu no leydi joɓorte eɗen mbawi wiide ni hay peccugol Fouta e ƴeleɗe wodnoɗe kanko e hoore makko tuma nde o ari nde e jappere o watti ko wiyete redistribution woni o yurnetemo ɗum woodi egguɓe e won province uji natte province uji goɗɗi ko jiiɗani ɗum kadi koye jiimade makko yurnita to banggue jeegol leydi e jogogol mum e on saaha kadi woodi ɓe ngalana leydi totta ɗum kono kadi jeynoɓe leydi ɓe woodi sariya e sarɗiji ɗi dokka ngam mbawa wurdude e bandiraɓe men ɓe ngala heddere leydi Abdul Qadir Kane ma en gara e golle makko saabu koye makko tiida hakki jumaji 33 e nder Fouta ɗum ni ine jeeya e golle makko gadani kono noon kadi ko jiiɗani ɗen golle tan nde o ari o wi ko kala ɗo candalagal ina wodno ombo haɓow ɗum kono kadi ine jeeya e ko ɓuri teskinde e laamu almami Abdul Qadir Kane darde e pinal ngal o jogui ɓuri tengtude dartade tubakoɓe e haɓade ɗumen tubakoɓe waddunoɓe malde e lamɓe ardinoɓe ko adi alma magal taw ɓen ɗon ina dokkiɓe wawde rewde ɗon sodde yimɓe wattoyteɓe jiyaɓe nawe ha to dunde Amérique ina jeeye ɗon Abdul Qadir Kane nde ari nde o wi ko yo ɗum dokku ɓatake gadana mo winduno Blanche ko ɗum ɗo o wi hen on ɓataki ne tawe e nder jubbande e tarik Foutatoro o wi ko jeygo ɓaleɓe tengti e julɓe e nder reedo Fouta ɗo woɗɗi hen e ɗo ɓatti hen worti hankkadi ko yawti yo dokku jiɗmi kadi ko yo en femme an Blanche o ɗoftoɗa wasa wadde rewam kamniɗam on ɓatake ina gasa sifa ko hedde 1785 ɗum noon ko hedde duuɓi sappo tan nde o jooɗi e jappeel caggal mum e nder jubbande tarik Foutatoro Blanche o jabtimamo kadi e 1785 wiide wonde nani te jaaɓi ko nden ni almami Abdul Qadir Kane wi hayso tawi ɓe jaaɓi alay sago suɓo neɗɗo jurnotoɗo laaɗe mabɓe ɗe so ari ɗo ƴeewa beela ala julɓe nawateɓe hen ina jeewi ene batti e maccuɓe ummade ngalam rewa Fouta guila e soninkoɓe ha e Haalpulaar en on ɗon mission joguino ɗum ko alkati mbol yanti hen kadi caggal mum almami Abdul Qadir Kane teskima wonde ko haalduno e mabɓe ko ina wayno ɗum ɗoftaka ni ko ɗum saabi o winditi ɓataki goɗɗo e 1785 on ɓataki o wi Blanche o mi winoma e ɓataki am gadano wonde mi yiiɗa yiitude walla nantude wonde julɓe guittama e nder reedo Fouta ina jeeyoye wona to woɗɗi wona to ɓatti worti ko ɓenni en ciifodirino ngal nanodiral e hitande 1785 kono joni a yaɓɓi ngal dosgal e ko ɓuri raɓɓiɗde andu so yimɓe ma garti ko mayde wonani ɗumen gaay e nder ɗiɗo ɓatakeji ɗe windi Blanche o ina holliri en wonde karallagal ngal o jogi kono kadi hay fimde nde ɓe nandirno ngam tubakoɓe mbawa rewnude ɗon laaɗi mumen ɓe ciifodiri nanodiral taw ɓen ɗon ina jooɓa kubbal ngal poti yobde saabu ndewi koye gendi makko ɗum ɗo foof no holliri wonde Abdul Qadir Kane ko joom pinal kono kadi ko joom karallagal ganduɗo laamu aduna omo nawdi nde ɗo haare haɓade maccugagu ko haare diine nam kono e ɗoftade dendagal kuule diini saabu ina wayno e nder charɗiji ɗoɓe ciifodirno e nder constitution o toɓɓe ɗe foof ko toɓɓe diiniyankoje haade men wawde artoyde e ɗin ɗon charɗiji ina moƴƴi kadi ganden Abdul Qadir Kane haaɗani ɗon tan saabu o yeehi ha to Trarza no mbiruɗen ni o haaɓi toon e biyeteɗo Eli El Kowri woɗɓe mbi Aliyul Kowri o fooli ɗum o wayi ɗum
e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom nden wolde nde mbiɗen taccanimo ko Moussa Boukary Sarr mo Ngawal. caggal nden wolde kadi hare wonde teskinde nde Abdoul Qaadiri Kane waɗi ko hare wiitende bungowi. hare bungowi noon waɗi ko hakkude 1796 e 1797 fimde mum ni nde almami Abdoul Qaadiri Kane ummi ina foɗano nden ɗon hare wiyama wonde ina hawri e yiide aduna Cheikh Oumarul Foutiyou sabu o rewi ɗon e 1796 ɗon e halwar nde on jibina woodi ko haale mum woodi kadi ko teske mum. nde ɗo hare noon bungowi e nder Kajoor ko hakkude makko e gardinoɗo Kajoor on saaha titone mum ko dammel kono yontono ko biyeteɗa Amare Ngone Ndeela e 1797 nden ɗon hare wanno. Amari Ngone Ndeela foolimo e nden ɗon hare bungowi. hare nde noon o yano toon ko haɓade ha hande candalagal e etade yajtinde keeri diine l'islam saabu teskede wonde laamuji ɗeɓe libno ɗiga goɗɗinan yeeso ko noon ɗe siforade. o foola ɗon kanko almami Abdoul Qaadiri Kane o nanga ɗon won wiɓe o nangama ɗon hakkille biɗi. nde o nanga ɗon o hooti e bawde Allah. hewɓe mbi ɓoccirgol makko waɗi birnidi kono ko ganduɗen hen heewani. nde o arti Fuuta noon ko taw Fuuta e hoore mum fuɗɗimo feccade ma mbiyani oɗo laamu makko fuɗɗi dañde caɗele sabu won hoddirɓe wonde tawde yeehi hankkadi haw yeehi o haɓama o nangama kanko e kono makko nangaɗo soka wawa wonde lamɗo e on saaha ɓe jiili filde almami caggal makko hayso ɗum laataki. eɗen mbawi wiide ɗum laataki sabu nde o arti nde ko kanko jokki hare alma magal kono kadi nde ummiti toon omo arta o artidi e hewɓe taw ko jolfuɓe. ɗum ni wiyama wonde woni sababu won guri seɓɓe tawatede e won nokkuji e nder damga e Ngenar ko guri ɗi ganduɗa ɗe jolfuɓe yiinoɓe kawisaji gonɗi e makko gardi e makko kono nde gari nde kañumen ne beeri coosi guri mumen. guri jolfuɓe kewɗe tawatede hande Fuuta hayso en kalani ɓen kolliri ko hen jeeya. ko nden noon kadi lefol laamu makko hankadi fuɗɗi dillude no feewi wadde mbiyen ni hade warga makko ñande 4 lewru avril hade mum waɗi ko wiyete pollugol woni o waɗama coup d'état nde o nanga nde e wolde bungowi ɓe mbaɗi coup d'état caggal makko hayso tawi on mocci laataki. nde o arti nde o waɗa coup d'état hollirama wonde o suutani nokku biyeteɗo Damga. ina jeeya e rondiɓe ɗin miijoji Cheikh Moussa Camara mo Ganguel. caggal nde ummi Damga kadi sabu wasde mbo fewnitade ɗon sabu ɓen riwnoɓe mbo to ina jokki ha joni haɓadembo e rendindemo e ɓen ɓe o mooli e mumen. o jokki hare makko ha e diwan Hayre. on Hayre noon laamino toon ko soninkoɓe yettaɓe Sumare wuro ngo wiyete ko Tulel Mbayi Sumare Sarawali Jangtan. haali ɗum ko Mamadou Mariata e nder deftere mum Jubbande e Taarikh Fuuta to. ɓen kam ne pelliti moldemo pelliti kadi ko haɓade e kala garɗo moltudemo walla jiɗɗo fewjandemo kanko Abdoul Qaadiri Kane. ko ɗum saabi hareji kewɗi ɓiili hakkude mabɓe. ɓe hen daaroyi renfort to banggue safalɓe woɗɓe ɓe kadi daaroyi renfort to banggue wambarankoɓe. e hitande 1806 Abdoul Qaadiri Kane nde nani kono wambarankoɓe kadi nan ummo karta ina e lawol ngam arde falade ɓe kamɓen ne ɓe pelliti falade ɓen wiyama wonde nden haare waɗi ko dow sange loobali nokku biyeteɗo luggere pooli boɗeji. ɗum haali ɗum ko Jubbande e Taarikh Fuuta to. e nden wolde kono Abdoul Qaadiri Kane wondiɓe mum hayrankoɓe kañumen poola kono mabɓe riwa ha naati ɗo wiyete wuro Tulel. wiyama wonde ko ɗo kono ngu fecci hen feccere fayi rewo mooliye safalɓe heddiɓe ɓe keddidi Abdoul Qaadiri Kane tini banggue hirnangue e ko Jubbande e Taarikh Fuuta haali. nden feccere yande noon telleroyi tufde juude wuro Samba Diom ko ɗon kono wamrankoɓe ngu yani e mabɓe. koye nden wolde Abdoul Qaadiri Kane heddi e hitande 1806 ñande 4 lewru avril.
o wirna hakkunde juude wuro Samba Joom e guuri ko Koliyaɓe o wuuri ko duuɓi 81 kanko Abdul Qadir Kane walla 82 yimɓe fof noon no gandi woni sababu warga makko ko malde nde boosoyaɓe mbaɗno ina gasani taw ko ɗum woni jeeyi sababu ha kala jeeyaɗo boosoya on saaha walata e nokku walla yiyata yanane makko kanko Abdul Qadir Kane. Abdul Qadir Kane noon so en kaali ɗum ma en kaal nde o ari nde e laamu almamagal hol golle ɗe o fuɗɗi hol jumaji 33 ɗe o mahi e nder Fouta holno waɗiri stratégie haw darniɗo on nokkuji o ardini nokku fof ɓe hen kono kadi holi darde makko kanko Abdul Qadir Kane e haɓade kala ko faati e candalagal hol teskuyaji ɗi tubakoɓe ha e safalɓe teski e makko holi darde makko kanko Abdul Qadir Kane wondemo almami gadana gadiɗo fawde ɗum e lawol sharia ina gasa noon waylo baɗɗo ha addi warga makko ko saabu ha hande tiɗgol laamu makko wiide foof mum fawata koye sharia l'islam te wurnoɓe ɗon ɓe ɓuuri tengtude e jagorɗe mawɗe ɗe hayso tawi ko kamɓe cuɓi ɗum e nder systéme mboɓe gaddi o wona noon jiɗirno kañumen walla ne jeeha ɓoyi natti yiɗirde hono noon saabu ɓittede wodini ɗumen koye on saaha kadi nde o yeehi kala ko faati hankadi e cuɓugol almami heede natti hen ɗesi wadenen laamu hinde ɗi kono noon kadi so weeli Allah windande men adande ma en gar e constitution nandiniranoɗo taw ko Cheikh Souleymane Baal Abdul Qadir Kane Abdoul Karim Diawando Mousseno Palel Alpha Amara Seydi Yero Bousso Ceerno Bayla Perejo e woɗɓe waɓene makko ko kañumen cifno on constitution ɗum jogori wonde koye windande men arode so weeli Allah.